assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh jetti monno feeni jagulona yaw mo rabetun tawron jeba kumpital e demgal pula ngal dindi ko ni sifri ono suudu sarti je hono jawro ka ngal to bangi ko faati e ton wawi haalde ko bangi ko faati o do saha to bangi e jeyni di ayo kita bangi ko faade jawo gal kal sinagal to bangi ko ti kan ko na wayo bi de horo sahabe ni ko mo ko dum ko ti leedi bi on ko sere wol me ju kan ko jawo gal kal sinagal ko faade ju ko dere hakko leedi ni e leedi ko de o ummi mo don gam ti gar ko leedi mali gam ko wawo di yu de mabbe o do sahabe no gum on ko ni ko de kono tigi ni jetti mo no feewi ni jagguduna yaw murabe tun o don jeba kumpital e demgal pula no mbiro ni e gardindi hono jawrugal kaltangal to banji ko faati petron o wawi holli tan e o do saha to banji ko faati hono societe no dirtede hono sonalek leydi murtani sa jeewi tema dere kala ko chapan e joyo neddo ko kanyum en baawi hutrade wala kadi kanyum en bay abonat to banji ko faati o hono sonalek to banji ko faati jeyngul wiide makko non to banji ko faati hono deedon gere ko gede podde kadi e jeewete kala sahaji dum non kala ko nawra ko faati hono didon fannuji ina foti jeewede ngam kadi wawde nawrede yeso no hanirta niyete o himbe be ina podi ni kayme koy mon hono abonade hen no hanirta ni o ko non kam e be kambe be koy mabbe be jogi teskuye to banji ko faati hono societe didon ko societe to banji ko faati hono besgungu koro kadi besungo ene poti notare dum no hanirta ni yete ha joni o wawi hultan to banji ko faati o do saha ma badde hono societe ji goddi taw ko societe ji nayi dido fo ko devin tori to banji ko faati hono jeyngol taw ko do e der leydi ndi o wi kono kadi ha joni hono hono besungo ina jogi hen darnde laptude cer sanne ngam kayi mere koy mon addu to banji ko faati hono ballal mo en to banji ko faati hono do societe tieng non kala kono moddina ko faati hono deedo ha gede o wi gila Mauritania hebi e jeytare mum ha joni societe o won tan ko to gotel o wi dum non ko dum kadi bamtata to banje ko faati hono societe o wadde kayme ko e mun ina poti darade lang ngam kadi wawde walu to banje ko faati hono societe o hono jago kal kalfnagal to banje ko faati hono kotki hono sid Mohamed wul Mohamed kanko ne caggal de hucciti e sardiyan kobe o wawi holtan to banje ko faati o do saha to banje korkide e be toppiti dum ngam kadi wawde moddinde ko faati hono deedo gere e wiide hono jagorgal gal te non do e der lamrogo go ha yotti e won gure e wiide makko dum do fokadi ko to banje ko faati wawde beedude dum nawru dum yeso no hanitni hono kanko jagorgal gal o wawi holitan to banje ko faati hono leydi de e jogi dum ko to banje ko faati hono jawgal kal nangal to banji ko faati ko pere o ko non neddo wawa ummaade to banji ko faati di wonuti di umma gilton ara haado taw kadi ay tan ko jewru ko to banji ko faati leydi o dum non kadi newota ko o dum non ko o do saha mabbe baw beydade moddin dum beydade yanyur dum no hanirta ni ha joni ko jagorgal kal nangal to banji ko faati kotki ko nyum halato o wawi holtan to banje odo saha ina wani emi jogi hono miliyaruji joyi taw kadi do miliyaruji joyi ko to banje ko faati moƴƴitinde to banje ko faati hono ekkolaji di mahdudum o ko non e odo saha gele de don ina paadi sanne o ko non kala ekkol nuddo be wi wonko wonko bone ekkolo mabbe baaw darade lan gam kadi wawde feendi dum no hanirti o ne wonno dum do ci akoy program hono ndedo hitande taw ko program to banje ko faati mahti hono nokkuji kewdi e wiide hono jawrugal gal taw non koy les jiimaandi hono to banje ko faati hono jangdi hono jomnaado kongol laamu ngu caggal nde huccir to banje ko faati jeyndiyan kobe kanko ne o wawi holtan e odo saha to banje ko faati hono cadele guurade do saha to leydi mali tenon e jaltugol hono kofgol juude e hono hono leydi mali to banje ko faati hono G5 sahel o wi moritani ina rewandi ko faati hono deedo gere ko dum don asabi hono hojja laamu leydi moritani neli to banje ko faati to leydi mali to hono lappol taw ko lappol bangol fayda
ngam wawde yaade toon ƴeewde oɗo sahaa ko faati hono ɗen geɗe. Ɗum ɗon hono biyeteɗo Mouhamed Sall Wuli Merzo, ko kanko woni jagorgal kalfinagal ko faati jokkodiral hakkunde leydi mum e leyɗele goɗɗe. O wawi yaade to leydi Mali beele ma waw joddade hono ɓen, tawi ko goomu to oɗo saaha hono honinkoɓe jooɗi to banggue ko faate jappere hono leydi Mali, maɓe mbaw yewtude hono gueɗe kewde sanne te noon to banggue ko faate oɗo saaha ko wuura to leydi Mali, tenti noon to banggue ko faate hono caɗele, taw kadi ko caɗele gonde to banggue ko faate leydi Mali, ha saabi hono leydi Mali wawde suutade to banggue ko faate jaltugol mum e fedde G5 Sahel. Ko ɗum ɗon woni koyɗe Mouhamed Sall Wuli Merzo ko wawde yaade toon to banggue ko faate hono leydi Mali. Caggal nde leydi Mali hono yalti to banggue ko faate hono fedde G5 Sahel, kamɓe noon eɓe noddi to banggue ko faate hoddiɓe mabɓe gam wawde moƴƴitinde to banggue ko faate jokkodire, kono kadi wawde moƴƴinde rende to banggue ko faate hono keeri ɗi hakkunde leydi Mali e to banggue ko faate hono leyɗele, taw ko leyɗele e taariɗe ɗumen nde caggal e oɗo saaha nde leydi Mali wawi yaltude ko faate hono fedde G5 Sahel. Won wiyaɓe noon saabi ɗum ko oɗo saaha to banggue ko faate ɓeɓe manki famodire to banggue ko faate leydi France, ko ɗum ɗon saabi ɓe mbawi yaltude to banggue ko faate hono oɗo saaha hono ndeɗon fedde, kono kadi ina teska e ɓooyan hay seeɗa ko ñande 11 hono nduɗo lewru o ɓennuɗo lewru ndu gonɗen ndu jaafoɗon ina wayno to banggue ko faate hono pullogol laamu waɗi to leydi Mali. Hono leydi Mali ina tuumi e won leydi gotiri, taw ko leydi caggal leydi ko kañum gembuno to banggue ko faate hono oɗon kuddita. Yogay landaji kewɗi taw ko ɗo e nder leydi ndi kamɓe de e oɗo saaha eɓe jiiɗi waɗde ɗo to banggue ko faate hono kuulol, taw kadi kuulol ngol ɗon ɓe jewtata hen koto banggue ko faate e Palestine, maɓe mbaw yewti hen hono gueɗe kewɗe hono landa Hatim nana hen e landa Tawasul e wondude e landaji goɗɗi. Kamɓe kala maɓe mbaw waddude hen junggo e fandu gam kadi wawde yewtude hen to banggue ko faate hono gueɗe e Palestine no hannirta niyde. Kono fedde noddirten ta azour ina wani kamɓene oɗo saaha koɓe waɗɓe to banggue ko faate jonde gam yewtude to banggue ko faate hono golle hono fedde ta azour nde nde wonno fedde ta azour darani ko to banggue ko faate faabu, tenti noon habari to banggue ko faate basal. Ɗum ɗon fof kadi ko beelama wawde moƴƴinde to banggue ko faate hono gurda meje hono ɓesgu Mauritanie no hannirta niyede. Min jettima no fewni jagoɗon a yawmo raɓe toon, min gata min gaa computer hono to banggue ko faate jangal kalcagal to banggue ndeelam tuko jaam ko wawi holu to banggue ko faate hono golle société soale. Jagorgal kalcagal to banggue ko faate kotti o wawi holude oɗo saaha wawde jiɗɗiɗe to banggue ko faate kotti hono nafteur kayoki e diwanuji ɗi. Lappol jagorgal kalcagal ko faate jotodiral hakkude leydi men e leyɗele goɗɗe, jagorgal ngal ko wawi yaade to leydi Mali gam kadi wawde jooɗa toon e goomu ardiɓe oɗo saaha leydi Mali tawa ko hoɗum koye. Ɗum noon min jettima no fewni jagonoon a yawmo raɓe toon, taw oɗon jeɓatno kumpital e ɗemgal pula min dokki moon foɗo Sala Alhamdo Diaby janggo jamma sowni waktuji nogas pawi hojomaji capantati, taw ko ɗo e a yawmo raɓe toon jaam to jaam gay jaam ɗakkunde o yo Allah waɗan men jaam.